kelew village an jar mo jawiɗa hol golle kelew an somi woni kelew gona kumba walla gana kata puuca mina yawakima aɗa andi holmo wiyata kata puuca ka kata puuca sa witi kam noon mi kasa guel mamma mbiyata kam kelew mi kasa guel ma min nene so tawino ka bonnanima tawɗo an wiyata holko jawrida kam an min est ce que min ko an refmi an rewata caggalam min aɗa wawi resde man aɗa andi min so monna gueɗe debbo ana ala jariñ an sa woni no debbo mi bardata e ma wallahi Allah ne seedi sa woni no debbo mi bardata e ma wallahi wima waddi ko ala on fayidiragal ni mi bardata e ma ni par ce que mbaɗa andi sa woni no guel a dañata dot a dañata endi a dañata feeling par ce que a yoɗani goo a yoɗani diɗo bele koye kode maɗe e so woni debbo gandanam ko tawi fil tawi wala haydara debbo noon ko ma joga dote ou bien jogueɗa balko ana ala balko ana elle pero ara elle pero et puis deuxièmement min mi wona guije saka noon aɗa wiya miñe yomi defanma e min sodantuma cekken min sodantuma cekken hol codnowo américain o cekken min sodanta américain o cekken pourquoi américain min américain fof koye nder galle o min goni de eyyi américain ko miñam minen aysar ko miñam ya miñe defanma cekken tottu miñe defanma cekken annene sa tottu mo defan hoore mum cekken hol yon an o min resimo aysar ko miñam mo ndesda an ɗam Allah ɗam adi ɗam dende ɗam mbimi mo ndesda an mi restanima ko miñam woni ɗo miñe woni ɗon eyyi joni res miñe mi restara miñam so ɗum haalɗuji dayde tan kalata min mi wona guiji mi jogananima haydara ay min noon wasde hordema noon ɗum ko zema fou wona fatta ko min miɗo ara mboɗo dugde ma e wasgol ma horde l'essentiel samba so horani mi warama makko kono an sa welama oto hoora par ce que ko a horananimi min deuxièmement warde mamou samba ko ɗon on mbaratmi mamma an kande mbarɗa mamou samba mi wara mamma ahan aɗa andi o wonan ɗo est ce que aɗa andi bebe ayta ko jaltuɗo garɗa ɗo ko a noddani kuro a noddani bama a noddani babagal comboji ma de ala hay crédit ɗo joni réseau tomin goni ɗo réseau e fof mais anti please saɗa wawi arde expliquana yoro situation ko expliquantumi yero tinno holɗo expliquana mon situation quoi tinno mouhamadou mi winoma tan cahen mbiɗa muɗen gila eɗen gara mi winoma gallam nani ya ar gona ɗo gonira ɗo saabi Allah mbiɗa tan kariɗa mbiɗa tan ko toon gonata anti somi mi wawa kadi ummade tan mi ara ɗo hen a wawa ummade tan gara ɗo anti omon ñaago omon ñamlo kalis ko ñamlata pour teddinemi la ilaha illallah wiitu kadi mi kasa mamma bi guiyal mamam oto dok le ka deb gorko hono ma ne arade dog hay goto ala ɗo min tan e galle min man fata gallo yewta fata gallo yewta ko woni an jehen tabak an jehen bâtiment tabak mi wona pel mi wona turel mi wona ciment e tabak mum min mahani de min yahata pour fiyondirde gobɓe ar so taw ka gobɓe gorko debbo ar gay yaltu wona duhim a duhim mi harsat haalannemo sa fof garata min aɗan ɗo karanto ay min ɗo gonmi ɗo wonko wojimi ko wona yaade mbeɗa haalde yero ko dilluɗo hoore noon e dilluɗo hoore mbawa yaadude mbiɗa andi kam hay somi ara toon mbiɗa haaldema ko wona hannde mbeɗen ɗo jogui programme uji am ko pewnanmi ko hay dara parani hen aɗa andi kam ɗum kam accinta kam hajuji am ɗi mbeɗa yaha mbeɗa haaldoya yero mi haalnira joni ko hatma artude ganaɗo nden kadi hersini ko hersini hen mi ari jippima toon so fewani wona gadde nawnoma ko gadde tan nawnoma joni noon somi yaajama ɗe balɗe taw mi gayni ko deglenmi ko mami arto pour o anda tan situation mi winoma guila garɗa ya wimo ka élève amérique ka janggowo ko université gonɗa sa haalnimo ɓuuri ko handema haalandema hersini ene hersini eyyi wadde moƴƴi somi yaajama mami arto min gomi ɗo mi ala temps please anti ha please yo place police
an jehen bâtiment tabak mi wona pel mi wona turé mi wona ciment e tawa min mahani de min yaha pour fiyondirde gobbe ar so taw ka gobbe gorko debbo ar gay yaltu so wona duhim wona duhim turo do jeewa wona duhim yaltu do so taw duhim ana duhaak ka bila koro ka neddo jasdo an bila koro ka bero an mi gorko hono ma wadma attaqué min ko buri min gande gorko mo suusa hen dum tan gañ me berndam min armaen parce que mi yida fi dama do taw ala sed armaen mi ko dum gañ mi armaen do so mi nati ko violation domicile armaen mayen minima mi maydata hay ma ay fa wurtoyi way yow andal fa ogo ay wona fa lakara aduha e yow an bila koro wala de koy baron la jall so on womre tawno ma don wallahi fa yettaki wuro mon tan billahi womre de kanna tawno ma don ko wuro mon paanoda direct yaddo do wana ka kardo lolo aduhim an kardo lolo min kardolo e ka kardo lolo min bira kardolo ka kardo lolo joni kardolo o wi yayal ardo en